eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe no sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hande haade men janngude noon refto aɗoto jangde refto ma nan ɗon ko ngal ɗo alluwal jangunoɗa wadde ko allif tan jangunoɗa e allif jowiɗo e allif taƴƴo e tiiguinte ɗo haaɗi min kolluma hen a mawɗo e a tokoso e a poɗɗo joni noon ngara jokka jangde ma mbaɗa ndani henne hay ɗo ko jangete e ba e hewde andu ko ɗo haaɗi heddo noon sa waɗi ndani ba o ay ko ɗo haaɗi goɗɗo so ari fuɗɗo ɗo haaɗi ɗo waɗani ara ha ɗo darto ay a ñirlide goɗɗo so ari tuggoɗo ñiira ɗo ay ara ɗo oga alama wonde hay goto wayani ayde joni noon ko ɗo mbawata andude so adima hakkunde sara ko oɗo goto woni ba jangeteɗo o ɗo noon so ba o adima mbiyatama ko jubur ba hakkunde bindol tawɗamo ko ɗo mbiyamo jubur ba wadde andi so adima e hakkunde nandi inde so woni sara bindol mbiyatama ko ba jorɗo alama wonde hay goto o wonta ba jorɗo mo wonno ay omoni ay o wonta mo wonno ga o wonta mo wonno e arwande o kala no wiyaten serindima andu wontata koko adino ko nden noon wotan ko jubru ba so adima hakkunde bindol jubru ba sara bindol ba jorɗo ɗum ɗo tan jangata ko fate e ba so ɗiggi hankadi a serti e jangde ba fof no woruno ko ɗum saabi noon jiya waɗenda ni henne ɗo ay ba mawɗo e ba tokoso ay ko ɗo ba haaɗi ndeke noon a andi arabne woodi ko mawɗo e tokoso joni noon tawde a famiri noon hankadi nde ɗo windande wootere kayre walluma sertude e majjere ko wiyete ba fofosorindi nden noon ganda woodi ko tan ko ɗum ɗo tan woodi ari ardi ɗo haaɗi o jangete ba e hewde wotan ko jubru ba walla ba jorɗo gasi joni noon jubru ba oɗo kanko so adima o wiye noon hakkunde bindol omo wiye noon ba jorɗo one ko sara wonata walla serindo gasi ɗo so ɗiggi hankadi ene wayno en jalti e majjere ba qur'ana dow ha less qur'ana dow ha less ɗo kadi jangaten mbasen woɗɗin haqqillaji meɗen eɗen jiiɓoyo ɗo woni ba mawɗo mo pular ɗo woni ba tokoso mo pular addira hen tan
ko haa ɓeydo newanadema tawde aɗa jangi pulaar o ma yi newanoma andude ndeke ko ba oɗo woni oɗo ba sene masoyi on saha ɓura weeɓandema jangde ala heñaade jangde ala jiiro ay seeɗa mo pamɗa o ɓuri waɗe bindi haa keewa a faamani koye seeɗa seeɗa jarata alkulɗe so gasi tan kala ko winda ka jangowo ɗum hoto tafi hoore ma allol ɗen so keewi noon wona jangde ma nde leltat sabu a amat kono so famɗi tan a yawa ɗum wawde mbawa ɗum teskade certa hen jahaaju ma dawa walla ɗanoyɗa walla mbaɗa ko goɗɗum bisimilla janggen ay ba jorɗo ay ko ni wayi mbaɗani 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 on saha noon ɗo woni ba jorɗo o mbaɗani toɓɓa jubru ba wiyete jubru ba wiyete ba jorɗo wiyete ba jorɗo wiyete ɓamtu jubru ba ba jorɗo ɓamtu jubru ba to adima e bindol jubru ba so tawama hakkunde bindol ba jorɗo so woni e sara bindol taw ene jokkodiri e hunde ba jorɗo so serindima alama wondi hay goto ni windirte ɗo so ɗiggi a serti e dendagal ko jangate e ba hankadi gasi ɓamtu janggen ono wiyete jubru ba ɗone wiyete jubru ba ɗone wiyete ba jorɗo ɗone wiyete ba jorɗo ɓamtu haal jubru ba ba jorɗo ɓamtu so adima e bindol ko ni windirte toɓɓere nde fawo less innire jubru ba hakkude bindol waɗa ñiire dow ay ande ko ɗo woni toɓɓere nde wiyete ko jubur ba joni noon ɗo ene seŋi hen kono ene wattidi innirte ko ba jorɗo ay ba haalama ba wiye jorɗo ay ba jorɗo ɗone ko ba jorɗo hankadi ɗo woni ba jorɗo o joni noon ɗo jubru ba jorɗo ɗone woni ba mawɗo pulaar o ha ganda ɗo woni ba tokoso ko ha tan ganda addere ko ha tan jangde ma ɓeydo wemtande haqqille ma o ay ɗo jubru ba jorɗo jubru ba so adima walla hakkunde ba jorɗo sara walla serindo ay jubru ba jorɗo jubru ba jorɗo ɗo ko ba mawɗo pulaar ba tokoso pulaar ɗum ɗo so ɗiggi a serti e majjere ba hankkadi ha laaɓi cer kalɗo ba winda a janngani andu ko ɗo ma woni ɗiggani qur'ana o dow ha less ko jangete hen e ba ko ɗo haaɗi woto tan ko jubru ba jorɗo gasi heddo noon so adima yo windire ni hakkunde yo windire ni sara yo windire ni hatta
yaltani baawo pour ko ba affaire baande ñaguɗa hande a nden ɗon ƴetta kuɗol ma e carnet ma mbañitoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoore ma ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma walluma han yiya lawol aɗayamon walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jeewa sappo ngara saggere ma saggani ɗum jinni walla goɗɗo keso jiɗɗo nadde bisimilla makko ala suka ala mawɗo ala debbo ala goɗɗo jiɗɗo tan wiya adda temedde nayyi windo kala lewru maydu temedde nayi waɗata hen wona ballal mum e jagde muɗum tawa on jarama jokke golle min beltimi min ngala hen on janggat on joɓat on janggat joɓon hoɗe français on jaranen ɗum wadde ɓuri ano yo jara ɗum wadde ɗo kolleɗa noon mbawata jangde nde bisimilla o ko musidɗo moon giɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam